bandirabe musibe tedube hedi be rendabe ngurdam yebo ben e der sengu men titon de CV e chalmini moni kala do woni kala e do woni kala e be wondi kala salmina amuro salmin tewel to weto do kala jokido e der sengo go wiama kisal geno e mum ne tawno so ngamri chukule de wedi ko mum jagge balabe ene dimbina hande non garduden ko fannu goddo woni fannu mogo alhamdulillahi rabbil alamin ne tawno ko hunde yidonode ko hunde sohlonode kadi ko soynoto non so tayi sami foti ko hoccede bodo sikki so tawi dañol yaaji alay sago gede mum jaaje so gede mum jaaji non ko non wawirta altade bibbe mum mbasa modede pina janane mbasa modede demde janane ne tawno so kote kote wadi bakke channel ko rey duru maji te ho rey ki kono moni kala so yama yo hor do jeyno kono non so tawi neddo fayti do jeyno wajjikino te kala ko wajjikini teela te kala ko teeli webo so ngudi hande non ngardem yewtudo ko fils di Khalifa Série kesso pour dogo woton to Piindi TV ko hande wadi 3e episode mo ngandanda hore ma mabbe badi kono non bodo wada suivre Série oron ko ardi fof Série o sen belama biyen wonde o mo nokki cinéma sabudum tagen wido non ko yiden image Série o ko image badora image kewde yede e der filmaji cinéma en goddo raayel ne tawno en ngala e der odon fannu humpito kono non gumdo ji ko memi kadi moni kala ko yigo ko dum woni ko halata ene kasata won burbe enen gandal ene bay wadde hen commentaire ju pour wawde famminde yimbe be gedal gongal gal mi image ko image ba qualité fa tabarakallah machallah ko arji non mo wara décortiquer holi gondo Zeydi ba fils di Khalifa e kadi hol rôle mokko e der odon Série mbele ti girigi ko zuwa ko ene wura a hankay nje ben seda e estrey Série o ngarten ti girigi e wadde décortiquer mbawen jokade odon Série na tawno ko hunde findinore tindinore hirginore rendo jinnado ko moje kono biddo ko bondo ci binde wona ngartudi o jikka wona dondo danno da ngara teru bona baylo da mbata simade de yara fa tabarakallah machallah ko enen jiri gite men wona ma hamnele mamoudou ne kew wiide kala sahani ko ardi fof Série o do en ji hen galleji didi en der di don galleji me anda so tew don teski suka debbo mo ganna da wara ma bamum ko mandilo yumum ko kewdo hala na tawno so tawi a jogima ko podda altade anda ko woni altade tan alay sago rendo go be bawro ko nande dane ma partout wala yimbe be njofama mbima wonde aha ko kanko woni jom sudu mandilo kono non won ko suko debbo halno ko wuri ene jibine e ko mayi kono ko mayi ene jibine e ko wuri firti wonde jinnabe be ne bayini fof e jikkuji di jiki di fof be jibini biddo mo ngandan dawar ma hande ko basordo o jiddo dinel islam juldo de wala joko endam dum ko gedal ne tawno biddo artara arab leke heewru pitara ko rek leke heewru pitara ko jahrimu so tawi neddo wuron tan o wurde haa ma taw gar yewaki kono so neddo yawam tan ko badibe mo takibe mo taribe mo be tagi mo yawede ne tawno biddo ene yawre sababu ne jinnabe kono jinnabe ene jawre sababu ne biddum ben kono hande o do biddo so yawam tan ko jinnabe jeewi so tawi non en duttima wonde ko wuri ne jibina ko mayi woni on mo ngandanta hore ma biyetedo Zeydi ba fils di Khalifa woni bi cierno wala bi Khalifa wala bi almame ene way wonde kon non ko bi kormado bi jogido gedal do bangi dine on ji no way ne tawno ko kolengil yakki awdi
jikku mo hollata e der galle o imanagal ngal o woniri e der galle he e der dum tuma e dido chimoje de wa jangata e dido wajuji di o wajoro dum firti wadda neddo wana no wini o way kono way ni ko non tan woni no way woni no gedo wadi moni hay goto feccata sikki e der galle he amo wada de do gede cewde cebade koynoje koynoje lenyol ba rendo ko gede de gandanda hore ma vraiment jukido e mojere jiddo mojere jibinado e mojere wada tawno de do gede wodi Zeydi babirado yihi o wi wonde kanko o mala ko dum mission mo babirado roki mo e der galle he o mono jowo dum kono o mono jowa ya mission mo gandanda hore ma ko mission bandiyagal ko mission mo gandanda hore ma hande yonta o ko hiwi hen nana eti dum komne lawol ni tawbe ganda wonde mo fitti ko wurdo no ma fotte ini yili yo non fuddi ke wi fitti wonde jinnaabe makko jibinbe mo be kanko e hore makko o meritani dum na tawno o fonno ko jikkaade jikku ma baamo ko jikkiwo ruti mo wonde pitra tra ara leki yo rupitra de ko charimo saburum holin yeruji de dokkan mo ne tawno wat boni yankagal gal ko kanko wonno ewdo wonno o mo waajo do ko don ba on mo ganda dawr ma kanyum woni e minni ko debbo o hubitele jeggi journal ko on mo be jaggunu be pidum habe dacci dum ko maydo o ko on hollira don ne tawno sa wadi hunde tan so tayi hunde de yalti jahran sa foti hen a hewani wadde hen kono wi'e commentaire don wadi non o ummi o yehi o way non ne nimsiddo beedon gede ni sen duti mo sedda ciagal e episode gadano o ne babira do yalti yehi de tan o jetti ko portable mako ndekete non be jigi ko gang e der gang o ko kotuji be kalata woni code 0 wono so tawi be kebi wono message kam fo be gandi bowal ngal mabbe kawrata gal ngal bowal so be kawtun holko be madata ko ebude wat boni yankagal wala sino yewde ko gandanda hore ma ko wayna sine bar woni ko yambayen do drogen wala ko nandi hen e be jette be cara dum e der nokku he ngam ko be bonbe e be bonnor e be njaada he non e rewbe be gandanda hore ma hande won be kawrata e der beddaaji di ene mbayne ben mbayni taw ko kanyum en buri jasde e be don rewbe be njidon njaafo don non parce gonde nako wode decortique neddo zuudo film o wana ko zuu ko woné mako ala wiido ko findinde. C'est très important kadi enen wodo be décortiquer be ko no jirdo ni ko no tawone kaldere joni non en ji ena wadi gal ena wadi galle moddo e be jibini biddo bondo ena wadi galle bondo e be jibini biddo majjo kono non en woti ko gandanda hore ma ko kanyimen ngoni dadibe wonbe fodde rende odo nokku kono non kanko commissaire bandiji wonbe e der legal be dole min burtima mako holno waawirto non tigrigi ha jodi wadde be recadré artirde be palasuji mabbe ale sago mo jogo mo ha jodi mo jogo neddo baado ne kisma ni taw ko cerveau mo sikata wonde waawa yaltinde be e der odon tuufi duno ko onon mo kisma sohli woni boccitido mo jidono firti wonde ko di lour so prepare kono e der odon série surprise ay kiwi bandira be lanihen wadde non vraiment min belam ko ko wadi min gabe beño en jido série jeo en jido gale amadou en ji ha joni kiram nano doga en ji addo e jeela machallah en won saison mabbe gardano ha joni yawti won saison goddo mabbe mabata prepare vraiment eden bada hen remercier Seydou Ba e on ma gandama kanyoni ha joni dahaba ba be badi hen golle pawidinde o ri go dahaba an ewa en ji aussi machallah ko ena yaro ko boyani ko machallah e der juldande a di serie mo ngandan da hore ma vraiment
continue on waɗi fayida e goɗɗum no wayno leydi en jiɗa diwtude eɗen juuma ko ene rewɓe mbelon e ainsi de suite kañumen aussi nana mbaɗa préparé peut être yidde continuede série ji mum kono eɗen jiɗi te surtout aussi public jeeɓo e no hen sahaji eɓe goyto série yahatɗo fuɗɗoto welde ɗo tan joomumen paana ɓe natta yiide ɗumen ɗum ne kadi aussi éviten ɗum surtout onon wiyeteɓe ko onon woni promoteur uji ɗi sabu ɗum rendo ngo ene yiɗi waɗde consommé ɗonɗo ɓe jiɗi waɗde consommé ɗo so tawi on pellitii oɗon mennaɓe mbaɗa feere karnonɓe woni ko waɗde série haa série o jokkita par ce que hannde ko mbatten ko ko kamɓe mbaɗata ɗum consommé sen mbawi heɓde hen hunde ko kamɓe kadi aussi so tawi en mbaɗi hunde nde yuɓɓi tan ma jaran joomum en wullude haa an mbaɗo série o keɓa sponsor uji kadi sponsor uji yo mbaɗ feere ɓe dogana ɗiɗo série ji c' est très important hono oɗo série noon fils di Khalifa so tawi hono ɗiɗo nattani wadda e ndernde men fulɓa joni joni keɓen gueɗal e nder cinéma voilà joni joni so tawi waɗoɓe cinéma ɓe mbatti noddede enenne noddeɗen hen woda ararayoji ɗi gartirɗen ne tawno eɗen jogui oɗon potentiel min mboɗo heewi wiide wonde ko yimɓe ɓe donku dañde laabi codorɗi ɗo poti wawde rewde kono hande enen ko joguiɗen ko yoni film hande sa dawri ɗo ha joni wadde haysino ko documentaire walla film e Cheikh Oumar Abdoul Bouhar yedundu Ségalé e alma meɓe min ɓe joguiɗen ɓe Demba Tall Gotul Sawahako Umaril Samba Donde eɗen jogui te eɗen jogui ladde majjum ɗo mbawɗen ɗum wadde saabu ɗum ɗiɗon laddeji ɗi wawiɓe kaɓirenoɗo ko ɗi laddeji goodi ɗon ha joni eɗen jogui ɗiyeɗon kaɓirɗe ɗe joomumen joguinoɗe ha joni ene heddi e nder men ne tawno wayluɓe nana tafa ha joni sakkeɓe nana ɗata ha joni mabuɓe nana caña ha joni wadde noon ko ɓe joguino gueɗe mabɓe haadi ko ɓe joguino gueɗe mabɓe so tawi en duttima e ɓeɗo kala ko jinɗen ene mbawi ɗum hebde wambaɓe ene joga awluɓe ene joga pucci eɗen jogui bamɗi eɗen jogui fofof hande eɗen jogui wadde noon ko haaɗi en wawde wadde ɗum ɗon ɗum noon mboɗo yiɗi aussi onon windoɓe ɓe mbattonen hakkillaji monni moƴƴi so tawi on ganda jehonto anduɓe mbitton mbindon ɗum waɗe wasa majjude wasa mayde saabu ɗum hande keddoroɗen tan koɗo banggue ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni daaroɓe men koɓe dartani en ko ɗum ko jaggeren kono e nder daari ɗi son keɓɓima tan ene yona série ji ene yona film aji ɗi ganda walla ene yona documentaire uji ko heddi ko noon ene namdi kalis kewɗo kono noon il faut ko ma ƴeewa ha joni wadde nde yimɓeɓe gara mbawa tawtudema hen kono sa fuɗɗani hunde yimɓeɓe jiyani mbawa ha joni jaɓandema ko mbawɗa ko pour mbawa arde mbaɗa hen doole mumen ne hannirtani hen noon yo allah rokku en jogade hakkille wawde fuɗɗude ɗum ɗon c' est très important kono enen en donkani ko juuɗen en donkani ko juuɗen kadi e cinéma ha mbawen yiyede no hannirten nde tawno hande kala juuɗuɗo hen cinéma alay saago jiggo ko men ko waɗa ɗum hen pour hunde wawa jogade valeur mo foti wawde jogade o kadi en donkani zoɓe ɗum ɗum ne kadi mbatten hen hakkillaji min ne moƴƴi ne moƴƴi ne moƴƴi ne moƴƴi kala jiɗɗo noon andude fils di Khalifa holɗo wattinta nde tawno konngol ngol debbo o haalannomo o woni debbo guurɗo jibinaaɗo e mayɓe o saabu ɗum eɗen gandi gurdam e godal wona gotum hunde ene wuura taw woodani hunde ene wooda taw no wuuri hunde kadi ene wuura wooda ko haala ha heewi ɗon holko wuurata taw woodani kala guurɗo gollani hay batte so mayi ko kanko e agñere makko potata o yejjitama saabu ɗum o woodani ala ko woni no wuuri de kala gurnoɗo noon woodi ko woni haysinno mayi o wirni kono golle makko e yimɓe fof nana pawi hen guiti mumen firti noon wonde ko wuurani kono mo woodi gurɗo goɗɗo o noon ko on mo gandanɗa hoore ma ene wuuri ene gollo ko tengtini yimɓeɓe ene jiiya ene mbatti hen hakkillaji mumen so kaali so kalani ene wayno noon ko fungini futtini guite lummini hay goto yiiɗoy taw kone hannirti ni ana ɗum noon goto e men foof enen wurɓe ɓe mbaɗen feere gooden saabu ɗum tagaten wawde wonde tan wona haala ka ala ko wodde ko golli ɗum waɗi noon en jiiɗo lototoɗo konngol suka debbo o nana arte makko beele o firtat o waya no wayi e nder galle maɓɓe heni
walla ala o kontintu waade no way e mbedda hen ni kono non bodo sikki so itti lawol bongol ko doggo do hubere juutata ko ko feñata tan lawol mojjol gol ko so itti dum ko lawol gol dum gol foti jettude na tawno heewi hande do nedda yaltata tan wodo ko wadi hunde ne nante wi kanko de wado artali ba mako wala artali yu mako wuccu so tawi neddo yalti wodi ko mojji wi wallahi warti yu mako wala arti ba mako de wonde ba mum non ko ronde ba mum buri dum wonde ba mum ko ronde ba mum buri dum woni nandude e ba mum ko ronde ba mum buri dum c'est très important yewen so tawi Zeydi ko dono ba mum wala ala ko mini ko debbo fotata wonde dono ba mum ko ne tawno gorko ene wawi ronde ba mum debbo ene wawi ronde ba mum ne tawno gorko ene rona kono debbo ene rona dum non ko burda darade o tan ko on fotata wado ronde ne haaji tiana kono non en jejjita on mo ganduɗa hoore makko almudo gondo e nder galle ƴewerol mosu yo c'est quelque chose qui est très important ƴeweno e ɗoftade oɗo khalifa no ɗoftiri khalifa woni ko non no ɗoftiri dendangal ɓesgu khalifa ƴewe horɗon almudo heure mo ummoto o wona e noddinde so noddini ko kanko wurnata omo andi rôle makko ne haaji tiana non aussi c'est à saluer c'est quelque chose qui est très important vraiment ultime hen fewi dum non sikki ala bandirabe musibe odo mbay yarde to Piindi TV tapon fils di khalifa njebon ewon qualité dimanche on hadis nena ewono sine série o yarata ni ne tawno aussi ko hunde na ganda hor ma wurande kono kadi ko hunde welde yemne so dum benni non mbodo nyaago on qualité dimanche o ene moddine fewi kono beede son ede son on fi parce que min so tay mbodo yebo mo do hena ala sako beede son ordinateur mo foha sisa ça veut dire ko wonde son on ene manki yewe son on aussi beedon dum so tay on beedi mo tan sa impact ko heddi ko non so jungo nanay dande ne dara yawtani so lamba gasani jobi gasani e min continue ndarte fils di khalifa min yewo aussi holdo dum jogori watinare ne hadirti yana sponsor men ko Gepard marketing musse talamin calmini mo juri mama holar ne jogida e djidou ha hande jogi me ko ton tisseraji 7h 7h fof nana ngada tisseraji e aussi marque mon kesso bol biredo I'm neat woni ko min neddo dum non sikki ala ko tisset baddo fayre mami borro dum e so be dañi video goddo wala so be dañi goddum ko pon mi halde bo dum décortiquer inshallah rabbi mbade hen duaw so tawi ni natani tan e nder on tuma joni jion ko hesni ko hadirta ni yana e nder sen mon Titonde TV Titonde ko ni tan ne tawno kala baddo hala wondaka ma samba wondaka ma demba golle ko golle mo golli kala hal ne kono mo gollane e batte jangantan ke batte ne tawno adno ko wadi wa dara hali golle ngado hala kawto ndo hala de kono kala ko jita welde yirminade wiide ko meedi ya tre ko nati ne ani so niyam so tan ko taray no do jarro en jafo so tan ko yibbi en ganno ko geno goto mo scenario wode ni njiguye fils di khalifa tonton Piindi TV Piindi vraiment golle mon joodi jubbi jumti payodi ni kadi aussi odoni liggo e nder rendo fulbe ko laabi alda e gulti on jaram.